yamde sappo e jeɗɗi silmaji capantati ɗo Dakar yamde sappo e jeenayi silmaji capantati Vatican bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dicko RFI kabaru heriɗo. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. ɗi goni kongi caktiɗi Pape François ɗimo haali kengene sahande mo tawa e hawrinde e julde Pâques e ɓaɗale yamde jetti biyete hande na Vatican nantiniya mayde Pape François o ardude chrétien catholique addunaɗo no foof gilla hono duuɓi sappo e ɗiɗi ƴaɓɓiɗi ɗi mo mayidu tawi omo wara e duuɓi capanɗe jetti hooreɓe leyde haala nane en e chrétien en catholique hewɓe cefeki e du'ade kongiɗi ɗu ana keddi fa han e nanede Pape François kañum yeehi ko foti e leyɗe sappo wonenɗe mo yiile muɗum e leyde Afrique e ɗi duuɓi sappo e ɗiɗi mo noddi jewte hakkude dinaji jaɓɓuru e jogala lobbo ferɓe hono du e haɓɓugol e jiiɓu jawdi e tawtude ɗu hono noddandu fitnaji kala ɗo goni e adunare ndu darne e kala hono kalde gaɗe yalla kawre ana keeɓe nde woni toɓɓere mawde wotere e kabaruji ɗi hande altinere noga e go'o nayi ɓurdu e hitan ujunaje ɗiɗi e noga e joyyi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade caggal ardagol makko duuɓi sappo e ɗiɗi e chrétien catholique adunare ndu Pape François maayi nden mayde woni ko Vatican nantini hannden o warana duuɓi capanɗe jetti du'awuji e kongi e jettoje immoriki adunare nde foof yettude Pape François ko walde e ɗinna e yimɓe uddinaji goni hawruɓe Vatican d'accorde e Pape François Oumou Ba mi salminima. Mi salmitike ma Abdoulaye Dicko no Vatican ñallir hannden tigile Abdoulaye Dicko no hollirɗa ni ko yimɓe ujune muɓodiri hande e Vatican e battane nde mayde e Pape François e nder ɓe no tawa hooreɓe diina catholique iwruɓe e nder nokkeli hewɗi Vatican waɗay ko hani konfi no ɓe surrira Pape François saabu ka holluɗa ɗo mayde makko nde gila hollita e nder balɗe jeenayyi ɓe haray ɓe waɗude e sunare e juulugol e waɗugol torare e nokkure nde fahim en andinay wondema e nder mum ɓe waɗay kadi e nder balɗe jeego fi wattingol mo ngo ɗum ko fino ɓe wawa jaɓɓorade hooreɓe hewɓe e faalaɓe tawede e ngol wattingo kono wano rowani e Pape François ɗuytino kala ko wonano waɗede e nder wattingol ngol e kadi o yamirino yo surre e Sainte Marie e nder Roma lamorde Italie Abdoulaye Dicko wona toon tun gonɗi e torareji e men waɗama hande Argentine e nder ngal ñallal wano e Buenos Aires lamorde leydi ndi hewɓe ɓe e fokkutunoɓe e golle rewno e o nokku mawɗo mo ɓe juulata ɗum ko e o cathédrale nokkunde yimɓe e bambuɓe mo e ɓurɓe e dakade mum Javier Milei hoorejo leydi ndin tonginano e ɓanggue ngo waɗugol balɗe jeeɗiɗi sunare kono hina e kamɓe tun Espagne men waɗay e sunare nde balɗe tati Amérique jippiniraya maɓɓe e saabu nde mayde e Pape François e ley konngol Donald Trump hoorejo leydi ndin tiyab maɗa Oumou Ba